kastoɓe arde way tawi tan mi anniyima dañde ɓiɗɗo mbiɗa jogori ɗum innirdema mi haytat hay mi jagga ɓiɗɗo mi ɗeɗa ɗum mi wara ɗum ɓurinimi an mi huccira e ma mi rokkuma joni noon a fiyatan becce fiyam joni mamoudou so woni neɗɗo ma resat rew makko ɗum ɗo e fuur accude men ɗo e tuttiran debba tuttiran haydara ya tawma Dakar an tan mbima feŋat aɗa rewe debbo tan mo ganduɗa a ñallatinta a wallinta aɗa miijota o hakkille ma ne uddi aɗa wayno tan mo wala kanani an min noon kam sa wi Samba ne bonnedi ene hawi sabu wuuro ngo fof ne andi Samba bonanedi an Mamoudou ko kokkoɗa ko no ɓurti ko kokkoɗa ko no ɓurti hattanani te ay Dieynaba hay sa yeeyi laakara sa nani biyeteɗo Dieynaba so en certi ma doka jalta ɗon on laakara naata laakara min suusa mayi anni wal ƴeew mayɗo watta haydara heddi ko noon mayɗo arta kin hasna hen haɓɓa ha tiiɗi kek a faami en jotta tan mbawlen ɗum ndiyam ɗon ɗen jaltini wona noon de ko ni jaɓu Allah ko heewi jaɓu Allah ngara mbaɗa suudu amen ala suudu amen a wawa walde min nden ma mbaɗa e salon o ha weete nani ko weeti maɓe ligguide probléme o bama wonat koɗo holto wonat koɗo murnaɗo yeehi hurtoyi arti kalisaji galle ma nawno men mi artiri walla mi artirani wona kanko yeewi aduna ma arti ɗo eno o bonni aduna ma ha bonni noon aduna ma o mo bonni ɗo aduna ma ga ko fewnide aduna ma saabu gartuɗa ko jinna en ma dañe nden kirɗo mais poi so woni yan bo an ami taji em taji barbat akessa barbat min ɓuuri weltade uddamal ma ay sabo an nawi hakkille mo no gommi ɗo mais ça va alhamdulillah weltima noon a min ɓuuri weltade an garɗo ƴewde mi o kay joni kay heddi tan komi nawma galle amen galle moon jidira e jinnabam binta walla parani gandirɗen koye joni ɓooyaji sen ummima tan joni en mbi enen jahan ƴeewoye banaji ma mi añat ko kunuɗo keewa hakkude amen ma est ce que famji ɗum ko haalde par ce que aɗa andi pourquoi min mbiɗa andi a wona debbo beɓɗo e nder rewɓe il faut neɗɗo jogo arji no feewi wawa fottude bayɗen ma ni par ce que min mbiɗa andi debbo moƴƴo debbo pewɗo min mbiɗa andu ɗum quoi te min mi yi ɗum e ma wonno mbatten tan min hay jaaden koye beddo ni boom yimɓe en ƴeewa men ni min sin sagam ɗum watta par ce que hunuko surtout sénégalais ɗemgal mum heegi yitere mum
koko yawi bonnude fewnata bonnata ha bon ha bon ha bon ha bon ha bon walla yimɓe jimin enen jaada potta ɗo e neɗɗo goto woni namdal ɗum anndum jaata o mon kanka ka wajjel joom ko wi ka kam komo haaɓe hakkunde men Hamidou ndax gondigal ngal amen te wi so ɓiɗɗo toɓɓima hen on ɓiɗɗo barkinani ɗum woni ko mbo haala o bone tan kalnono mami de Hamidou ma yoɓa dewgal ma o deedaɗo o mo gabdi bonnim ganduɗa hoorema kala debbo mo ƴeewi maaya billahi Hamidou accani jooɗode suudu ma joni jaaha lakara mate ana yiyani waari Hamidou reedani de min mi sekkirani Hamidou haydara e ko waɗa suudu ma jaam Hamidou ko sihilam Hamidou kam woni ɗo fofam mais Hamidou Allah mo andi min cekkidani haydara hakkude ma Allah hakkudam Allah Hamidou min cekkidani haydara komin cekkide so feera kam layen laya cahan est ce que aɗen joom ɓandu muɗum kono hirndu ka ɓandu muɗum nefma ko ɗum woni ayi so arema ayi minen worɓe ko noon min mbayi si tawi min kiri debbo min cekkini ɗum sa lelima debbo watama kono jala machine jaleji demoje ɗe jaggateɗe ni demoje ɗe noon debbo watama ɗum woni probléme il faut tinnoɗa e hoore ma o wona neɗɗo pewɗo ni o wayi walla neɗɗo wiyam noon e ma ayi Sénégal tan yimɓe gurdan ni ɗum waɗi hakkude ma noon sin sagam e ƴettat fof mbaɗen ɗum e less fauteuil o ha euro yonto après noon sen mbaɗa mbaɗen ɗum publié yimɓe fof jii ɗum yimɓe fof ganda ɗum faami mais ni reen hunuko reen yitere min nannani hen nenam nannani hen babam hoto nanni hen nenema hoto nanni hen babma pour l'instant sa jaɓini kam pour l'instant quoi way en tout cas min moom cikkumi hakkunde men kunuɗe keƴani ɗon par ce que neɗɗo sa yeehi ha wi aɗa yiɗi ɗum a fotani miijade pour so yimɓe jiiɗi hakkude mon walla yeehi galle mon kunuɗe mbawi nadde hen par ce que a yiɗi neɗɗo a holliran ɗum kollira yidde ma aduna fof foti ko andude ɗum tagi mbimi mbiɗa nawma gallamen ko hooladema e yidde hollirdema famille am pour ɓe ganda mimi wonani e cahan sa nawi ham galle ma aɗa foti nawdemi toon mais affaire cat ɗum wona hay batte ndeysan ko foti wonde ko wonata tan ndeysan o yeccit ay jour premier jour jiyamam de gandim ƴiƴam cuklel dogare ɓandu ma ndu kono ɗum waɗi confirmé ko kalɗa ko ka suku aɗon tise pourquoi par ce que sa wi yitere hunuko yitere ɗum haydara ala hen mbiyamam ka cuklel aɗani yi hunuko e yitere en taw neɗɗo ha e nder gaksi mum nder wamulde mum pota nadde aljanna hunuko e yitere nannoyma safara il faut kadi ganda gorko wona tan yeehi hallelde yonti tan mbaɗa par non mbaɗta préparé guila ñalam pijira jomum jalna jomum haɗɗum lingo haɗɗum ha sim an ka maɗani aɗa wawi haalande joom keewi par ce que an ko joom andinma aduna an andin joom aduna mais te kadi an a fotani ɗo won hande ha yimɓe jaari en garɗo kettinma e joom ha mbatta kañum soɓe jontama toon nana joom maɗa he si yontama suuduma guerre daro fo tinnoɗa e hoore ma a soofani kono ka kangal deedani noon saabu ko Hamidou tan heeɓi bonnu gueɗe ma foof eyyi ay an nde garami nde joni ndeneñ ma caf ɗi gannom somi ari joni ɗom dañta ko weeli kam jam de kala ala a haalani jam an a wa accu laya Hamidou a wi warko cekkinmi Hamidou fadde ma taw kam laya jaari ko wondi kam a jaari ay tawi ko min wondude Hamidou takat onon gaccude kam ma on gaccam te wuuro ngo waxɗo waɗ bon bougé centimétre ɗo mi waɗani ɗum bougé centimétre an kam noon worruniɗo tan heure fof mo gari min ma haalan fadde min yaha ma kokkilam de mi duwaya jaggi ɗum noon testata yeehi ana heedama wuuro sawa wona winoma a wonti estate galle a wonti immoɓe nder suudu hedde aɗa yeeɓe tawa naftortaki joomo ko dima noon ɓandu mum nefmo sa yaltani Hamidou walla joni joom okkuma dande ma beel ma wawa luyde suudam ndu aɗa ɗum gam no wawi wonde ɗum min woodi hunuko e yitere moƴƴani kala ɗum mbawɗa renade hunuko e yitere waɗi neɗɗo so haali hunde tan hawtima hunde wiye machallah ɗum ka addu ɗum par ce que hunuko neɗɗo waɗi tooke yitere neɗɗo waɗi poson warata ayi leggal ngal ɗo han saɗa wirto ɗo ñam fo aɗa wi leggal ngal ɗo ene yooɗi lekki ma kene ne yooɗi so ɓoosi tan lekki maya saho neɗɗo noon ɗum waɗi hunuko e yitere ndenɗen ɗum ƴetten affaire o comme no guurten ni pour l'instant point ɗum e tempo ha saaha dayimi ɗo temps fof
mi arɗo e galle ma joɗɗo machallah mi ƴewma kalden pijen jalen ko kala fof ko gonga de mais probléme woni enen ɗiɗo e jiida miijo par ce que min d'habitude mi somi andure neɗɗo jimmi ko yimɓe fof ganda mbiɗa andure mum par ce que min koye gonga tan gommi par ce que pouram gonɗo e gonga walla jiɗɗo fotani suuɗade non fotani holno cuɗortoɗa a wawi dara yidde neɗɗo taw famille ma yiyani ɗum hay goto yiyani ɗum te kadi mbiya a resa jomum ɗum holno wayirta wonde haalanma gueɗel il faut présentation kay haalanma gueɗel waɗi Allah wiyani yimɓe gorko e debbo so puɗɗima andirde ha en jadir yo naw he juuma walla yo naw he oɗo pour yimɓe tintine hakkude mabɓe waɗi wona ma acce tan ha dewgal foti waɗede waɗe officialisé nawe juuma nawe mairie yimɓe foof kalne nenema rewɗo bamma rewɗo nenam rewɗo bam rewɗo ede yimɓe foof kalne yimɓe foof kadi ganda ɓe ɗiɗ ndesdiri tawi debbo battunoɗo em hakkille walla watte em yitere itta ha laaɓa tawi an won gorko battunoɗema yitere walla wattema hakkille ittu ɗum ha laaɓa tawi wona keefere ɗum addu ɗum ɗo noon ɓayɗo tolni taw sowa wadde dewgal taw est ce que aɗa fami sowa taw wonde dewgal cuuɗen min kaldimam ko ɗoyete mbiɗa andi ɗum de bonni hakkude yimɓe heewɓe yitere walla huno wonat moƴƴani waɗaka lakara ƴeew aɗan ɓooye meddo ni boom par ce que min yimɓe mbirtonko men ni boom ene ƴeewa wasa wood ko bondi joni aɗa ɗum mbatten weltima duusgo haɗɗo ha saaha goɗɗo haɗɗo Binta Sow Pullo ɓeɗo dardem tan guitam ɗe ɓeɗo leer guiti boɗe jogui no wayyani ɓettu viruji joni ɗi dewni tan ayi merci beaucoup weltima noon no fewi yallah junnu balɗe ma tan an ka ɗakkiriɗe ok merci ciao jomen nawlib mum o pressé rewɓe galle baba jomen nawlib mum jomen nawlib mum jomen nawlib mum o pressé rewɓe galle baba jomen nawlib mum jomen nawlib mum ar fati dande galle hoorema an jomteno fonno rewe ma est ce que aɗa andi téléphone ko gorkam jetti ɗum an gallay an gallay ko mbatta ko sirani de jiɗɗa ko bunde dewgalam an gallay an mbiɗa téléphone o gorko ma ƴetti ɗum gorkam jetti ɗum kay ko mbatta ko haydari sirani hen min noon dewgalam o bonnata ɗum de min ko ɗum jiilotonomi hen o ƴetta ɗum tade mi ronki ya wat ko mbimi ko aɗa ko heddi ko merat ha nder galle to salamati avano mbaɗɗa ça va bien jam ɗon sohlnoma 2 minutes de kene wawi wonde fewi kadi yenne en kaldu mbiɗa heeɗi ma jota gonmi koye yaltude walla yiyana min de salamata jinnomi en kaldu haala joom ndax komi garnoɗo hanki pour haaldande kaw hajjel wawi hajjel heure fof mo garmi ɗum haalan wonata ko ñawalde kam te hande hande somi dañi probléme to mum poti mi yesa mbiɗa wawi wiye par ce que kam woni mawɗo galle o mais kam yahata ɗum haalana homma ñawala ɓaade huule ala ɗo mbiɗa foti haaldude ma ndax hanti an woni ɗo mawɗo galle minen fof an woni mawɗo amen jiɗmi noon ko kalda e joom par ce que joom min nder suudu hay wedde kam yontan tan joom natti wadde mi sara toon carte ɗe mi haalana ɗum gorko ma mi haalana aduna o fof anda ɗum an gallay mane mbaɗani an gallay an ko mbadda ko fof yonani gadda ha gallam mi haala nodda téléphone am gorkam jetti an sa jettu sa wino allo sa nani ko dane gorkam ni kuppa kono an aɗa haala tan an gallay ko heeɓi ma ko woni ƴeew téléphone o nde noddanmi ɗum nde mi anda hol ƴettude
soko gorko ma soko ese so ane hoore ma min mi anda est ce que faami de ƴet ndew ne doddumo o ƴetti kalmi ko haajam ha pari kuppumi jaari yew ko mbimami ko koko waɗa a jaɓani addude ɗum koyngalam ha nder galle mum ala ɗum kam gallaye ɗum a watta ɗum an gallaye min joni mi natti famdema an to gallaye mo gandunomi o ala wona an par ce que an gallaye an ka niɗo sutura an sutur ma woni jaari accinam suturu ala jew an gallaye hayso wona haydara ni moɗo andi komin toji ma wona mi wima yayafumi a jaɓani kono gallaye an miijo seeɗa hayso ko goto ñalawma ni mi wima ko weeli ma Salamata an ka debbo te min komi debbo wonko ganduɗa an foti kam wadde comprendre mi haalantama hande an yontede gorko ma ara yowo kosɗe mum ɗum welani ganda an carrément an yonta lijjitanima faala kam jinnomi noon saabu Allah kalda e joom en tant que nin gonɗa debbo gurumi noon debbo jinmi ko kalda e joom ina wawi an taw sa haalde mum kam ma jippo ndax min waɗina kala mi tampiɗe ay biba ɗum darni noon mbirɗo mi darɗo he ala ko ƴukkotoɗa haalde yam ko ɗum cohlirnoɗa kam an kam biba mi namdo ba an nanno min woni yummum joom walla min woni bamum joom walla komi bandum debbo walla komi gogo mum joom komi namdi ɗon oy ko hande ganduɗa min komi mawne ko hande tatata ham ciram ɗo jaaɗa nde ha donkuɗa dammuɗe fof uddi ganɗa puɗɗa siftorde min hande de wonno aɗa jogui haaju garduɗa hen ko respect e needi total he ƴewam ɗo subara Salamata meeɗa wadde dépassé ndax laabi ɗiɗi mbiɗa ara suudu ma mbiɗa pour yo en kaldu mais il faut mo garmi kala simi haali jaam sax ngulla hen kaani joni ko mbami hen an aha ngaka jinne nanganima a wumani a faaɗani gila naɗa ɗo e galle o ha hande a yino gurdiran me joom an gallaye ɗum ɗon foof gara yiɗita ɗum gara jiɗa bonnude adunam ko tagi ɗum pour hol ɗum an gallaye mi yiɗani bonnude aduna ma de an o yiɗi bonnude aduna hoore mum jaari ko mbimami ya wat ko sa waɗi ɗum aduna ma fewat ay nden to jaggunumami ɗo ene tiiɗi kono ay joni ni jaggirmami ɗum noon neɗomi tan mi para haalde min mi wimo so mbiɗa haala an hunde koma poɗɗa ko deƴƴude jaggirmami ɗo ni jawdam ndi ko ni jaggirmi ɗum ha joni ndi ara joni walla mi wiɓe waɗa ko mbimi ko mi naata galle mon mi sara toon carte ɗe keɓa probléme ɓurɗo ɗum bonde wona mbiɗa kadi yiɗi a heɗoto mi haala jaari ala gallaye ala ko min foti wiide ala an ɗo wonan ma ko diccuɗi koppi ma ndewa ɗo mbaɗa jam mi wawa famde ko kalta ko te mbiɗa andi so yiɗi jippina ɗo nelaɗo mi wawa jaɓandemo ko kalta ko jaari min koye sonno mbeɗa wawno e joom hunde ko guranmi koye dewgalam min wuratani ɗum hen wonɗo keɓanmi hen ko jaam kono joom ala ko mbawmi mum hay ndiga mi wawana joom te min sah wonde ko onon jurmimi saabu min kam niga no wawi wiyede min ko enɗam ɗacci kam e joom ala ko mbawmi hen kono onon jahon jiyon worɓe moƴƴuɓe no mbayi hewde e wuro ngo no mbayi hewde e aduna o jogiiɓe kalis responsable uji ndewoɓe Allah jogiiɓe diine mumen ƴettonɓe tiggon ha muusa pawonɗa on jiyani ɓen ala ko natton so wona e o joom mo ganduɗa hoore ma koyel makko ngel o wayi tan kono kaɓɓaɗo e lekki ni ayno baape lekki mbayata ni hendudo wifori foof ko toon baape ɗe kuccere wona joom ko noon wayi ono komo jurmiɗo mo gallaye mi haali gallaye mi noddima bedda gallaye aɗa noddo kam gallaye ay ɗum ɗon foof ko ɓurti so ɓooyi hay sa haalnani gorkam mo faam sabu Allah gallaye oto hoynam sabu Allah min ñaagui mama ɗum sabu Allah gallaye an han mita wona julɗo an gallaye an mi wona julɗo tawi ko e jawdam ndiɗo mi wona julɗo mi yiɗa wonde julɗo est ce que fami
jawdi ndi ko julɗo totti kam ɗum so tawi an ka julɗo yaade wonde julɗo maɗa a faami joni jeew wona mi haalnima o a jaɓani joni sabu Allah oto noddam waɗan message SMS sabu Allah ko ɗum tan ñaaguimami rokkam ɗum woto mi nodde yo mi waɗe message fof ko gotum banggue ko fate téléphone mi joƴƴini banggue joni ko koyɗam cafrirtumi ñawamo ha sella gallay wallam anne gallay an nodo nanat an ko heeɓima gadda kadi ha gallam jaay mbiɗa neɗɗo nanat est ce que ana nani an jayɗa a nani min ka kato komi haalani ɗum salamata min joom komi jiɗɗo ɗum somi yiɗani ɗum on jeyata kam galle he te ɗum mbiɗa andi ma jiɗɗa tan mbaɗa ɗum waɗande mi arɗo heɓ kam mbaɗa tortire haɗa andi ma jiɗɗa tan mbaɗa ɗum waɗande somi yiɗano joom on jeyata kam galle he wonde mbiɗa ɗo nokku ɗo goɗɗum e ndeysan no jiirumami ni noon an nani kam e baɗɗo sérieux te noon andi minne komi neɗɗo tan joguimi ko ɓernde wona an a dañi probléme a ɓurnaki arde am kalna kam probléme ma wona te jaggirɗa kam hande kono mawni ni hoppu tan mi jaggirma no miñam ni mami yewtide joom kono kam ya andu kala ko ɗum jari mami waɗ mami dugrum mami yennum mami wimo hunde fof kala ko mbawmi ittude toon noon so fi kam hello ɗum kam mbiɗa wawi mbiɗa ina heeƴa hen yandu koye ma joftotoon he anani walla a nanani eyyi mi nani ok ɓennu nder hande kam goggo ma woni koye yaltude busa dille aɗani ƴeew belamma dewgal ma e metta dewgal ma fawi koye maɗa sa yiiɗi wurde ko weeli jawdam ndi a fawat ɗum ɗo hande o saaha ɓoggol labangal maɗa ko min jogui to jimmi jara fof ko toon jarata a faami hande somi sohli leldade ma mi leldoto e ma ko wa jarata mi ala tama mi ala hen haalulaji kewɗi jaari andi ko jimmi andindam jawdam ndi gadda ɗum ne wela ay min toppani ay min joni ko mbaɗanmi min gallay sikku no mo fija joni mi fijani min kay dewgal hay sowona dewgal ne min futo joguiɗi tan min aduna fof o bonni min bisama Jomen no lip mum, oppressé rewɓe galle baba. Jomen no lip mum, jomen no lip mum. Jomen no lip mum, oppressé rewɓe galle baba. Jomen no lip mum, jomen no lip mum. Alfati dende galle horema, an jom teno fondo rewe ma. An gano ko teno fondo rewe mada. Sabo debo woni faro, debo woni leñol, debo jimin woni yabe, debo jimin senabe. Kon an debo tinno muñal gorko mada. An debo muñal yo wan ñawdore ma. Sabo dewgal woni faro mada, ko gorko Allah feju ma. Jadi Biba nando? Biba ala ko joti wala re. Wala. Ya ko. Barka jam. Jam dun ar rek tan. Anu jere gure men? Min kajoñ. Kajoñ jeda? Mashallah. Ajuy gorko min ala mala alhamdulillahi rabbil alamin
Allah on seedi noon mbami yiddem ƴeew mi yeehi ha jaami to ceerno yo ƴeew hakkunde me ma ceerno wallahi o wi ka gabdi moƴƴiri ka debbo gabɗo kala somi resima mami dañ oto mami dañ galle hay avion mami dañ mami yaay leyɗele he Europe ɓe ko toon jahaɓaɗa arta hay an kay ko wattaɗa nade so Allah jaaɓi min dañ kalis ha heewa teɗo jiita ɗo joom ko neɗɗam ko musidɗam somi wimo kam dewgal hakkude men ɗum koko yaawi watte albarka koko yaawi watte tiga anda hen ko mbaɗo jogade debbo komi jurumdero eyi somi jogimama wallahi nimsata aha karmuɗo mi jaggima caga fuɗaɗo Allah jaa hamidan won caga an joni ɓe o garta tawa e nder katan ɗo gona haalani ɗum gueɗe bonde ana hersata mati biba yonanima hamidou an famɗi gacce billahi kalam haalano ɗum gomat an woni say wallam an ko faskinima hen sombaɗa haalde oɗo noon dima hen o min adduma galle joni noon sa addima galle noon wona debbo o fota yiɗede min teyi ɗum waare ma nde ɗo hamida hersata ko kersama yiddem nde waare tan noon tal a hersata guel cukalel keccel ngel ganduɗa ngel wawi won hay taniragel ma o wima ko cukalel o cukalel keccel o samolini o morsi o kay morsi oɗon ka anda kay o morsi o wona debbo ƴeew wallahi an famɗi gacce wallahi an a hersata an jaasi ƴeew jiɗangel ko joni a wawa nangude hoore ma mi wima mbawa nangude hoore a wawa kay ƴeew ɗon nanguɗo ɗum ko woni ɗo ɗum ko woni ɗo a yiɗo hunde ko nanganɗo o a yiɗo hunde wona gutta mobili an selli wona gutta mobili wallahi an selli ɗum de won jiɗɗum dañi jaasi kay ko an jas jeli ɗo an ambata mama ko mbatta haala suka o ko mbatta haala suka mbiyami an ka cukalel min nde waari ɓinde haram ka cukalel min wona suka ka cukalel an ka cukalel comme so keccu kay billahi ay tubakoɓe mbiyata ko pédophile mawɗo jasde leltoɗo e cukalon ko an billahi wallah an ito hakkille ma guel ene wawi won tani guel ma an e guel nangga guel liggo o galle yimɓe ne jurma guel an ala ko mbatta wona yidde guel leldude guel ɗo an barkalla sinno on tan hande somi fima tan hande mi bonitode hadisa ɗo walla Allah woni seeɗi min aɗa andi kaɗa ɓingal haɗa mi keɓata sinon an somi fima tan ko min hadisa min bonirta ka cagade min fiyata ha maya kala ko mbawɗa haal ka caga billahi ayi sa yaltani ɗum ɗo sa accani ɗeɗo gueɗe walla yahani billahi mi nodda joom en mi wulluma ɗo joni nodduɓe Hamidou fa lakar gujjay oy guj pédophile ɓi haram caga ya mboɗoya la ila an o somi arani hande bonna aduna ma de wallahi ko o woni mawɗo jasde an foftinam oɗon jiɗi fof poti ko yirto ko ɗum tan jiltoɗa hayani hoore ma sa dañi ɗum a ƴettat jonani kadi hasdino ɗum aɗa haala onon fof poti saabu an kam ko mbaɗɗa ko ɓuuri bonde nder suudu debbo ma gommi fittude aɗa darram ɗum ɗonete kono min kam arani katani min ko mbaɗɗa ko ɓuuri bonde kankam koye wañi gawa taw kam mais an ko nder suudu debbo ma ka jaɓan ɗum ha parɗa kono ha tawyami nder Allah jaɓi